ko ɗo wonno ko ɗo wonno i ko konko de ala ɗo ala ko noon ko winne kam o winen kon ko ɗo en nek kom jooɗi e carton onen i ala mata ko falen woɗɗude maccam i min ko ɗo o wi kam ko ɗo o wi kam ko somi rewi lawol e mari ha ɗo en to sigaɓe pijata ɗo nani banggue mum ñaama ko ɗon nani carton o nani ayyani kono ala ɗo bisimilla sa yeehi Sénégal ha a tampi artu tawra ham wakas fof ngara wona toon lebbi jeegom gartaga lebbi jeegom mi waɗani mi haɓɓani mi hayrani tawi ko lebbi jeegom toon lebbi jeegom ga oɗon mbatta somi yeehi mami yiɗi toon cukalel toksel mucci e wolƴa eyyi mi jojjina e galle he min kam ko noon pamir ma artu ha ɗo Fuuta no way wuldini ɗiɗo keneɗi e oɗo mboyi buleki kiide ko toon jibinɗa jeynam joni ɓuuri wulde kiiɗo nguleyki mi meeɗan hawrude hen min ko garmi ga ko koɓe kalata kiiɗo nguleyki ko min ko joni mimi yiiɗi kiiɗo nguleyki woppu kanne fukko oto wele ɗemgel yooloyi wele tekkel haɓɓu mbaga sonma haɓɓu sawdu ma gara saɗiya mi wawa yaade ɗo hay hannde to tolnimi ɗo no mbawimi wowde Europe ni tan wiide tan suba goto tan yo ɗugguit tan joni noon a wowano Fuuta kam a wowano toon a ɗuggiraki toon gardaga wowide noon gurdam gaɗam e gurdam toon jiida ko seeɗu ha heewi wona a ñamaɗa yarat ɗo a ñamaɗa yarat jiida ɗo ɗo wayi fof ko an tan e taani en cukalon ma hay goto ɓittanima ɗo an tan cukalon ma e taani en to noon machallah ma alhamdulillahi ne heewi jamano no paami dal min haala ka fof mi wawa min mi yii to mi yiiga mi wawa hodde tan Sénégal yo Allah newnu mbaɗa ƴeewa tanam yo Allah newnu amin min komi jaaɗo jaaɗo komi jaaɗo mi yahani komi jaaɗo alhamdulillahi rabbil alamin Allah yange weli hasarade mo gasi 50 euro bonda jori ko golle piide gorgilaaɗo waɗi hen 50 euro ene wonde yawre ummuñan kadi hen 50 euro jewo mamma ñan mo alda e namdal mumel legal amen ɗum famɗar ko piyanno mami ñanden ko ko ɗum ɗo piyanta kam ɗum ɗo no famde a ɓeyde jungo hay i ñandeɓe piyanima waɗi hen 20 euro ala wimo no famde hajja so wima no famde simo wona ɗum ɗo fiyannoma na ɗum ñamluɗo mon koy e o wima waɗa ɗum o ñamluɗo ma Safoura hajja wasim hajja sare waɗi hen 50 euro ene wela ene welti jewoli jewa buyaya waɗi hen 50 euro yimɓe kam jinno kam ko so yimɓe no piyan a safi 50 o e fiya 20 ko jokkeren nam kono ɗum notti wonde suturan kadi ni Allah faamo ñamdam kalsam cuklu jewo Moussa Gueye waɗi hen 20 euro ene wela ene welti Ciao amore, to gonɗa maɗum ɗo hotel ɗo mbaɗa fatma heño ngara an tan paɗani Ciao amore. Onon kam mimi najat malla a meeɗi nande ciao amore mbaɗum fatma hotel wadde balde ko dañi debbo goɗɗo min maro mum koye hoydude balde ko dañi debbo goɗɗo ndehen mimi tinani mboɗo jooɗi ɗo a wadde ndehene ɗeɗo balɗe fof ko ɗum woni ko duhoraren ɗeɗo balɗe fof ko to gomino mi andani hay ko kalami kala ko balde yiiɗi mbaɗa waɗan ɗum ala fof ko manki balde yam kono ko min balde jam foro kono ala caɗele wallahi ala caɗele wonko manko ma e neɗɗo
walla wonko neɗɗo wamma walla wonko wima jaha ƴeewi a debbo goɗɗo aɗa yaha aɗa haalde rewɓe woɓɓe elle a resani aɗa hokki jomumen rendez-vous jadi wi ɗumen yo gar gummo guila guure guure gara tawmande o henna Real téléphone. Biraya, ala kono wadi? Aydara. Fala banan mandari. Na wartede. Joni mi laadi ni de o ya fi suudu ndo. Eyi man. Okay. Yes. kamɓe no debbude jeel leydi maɓɓe no dare fonde wonde wona ƴettade so waɓu gon ɓale o yejirani culture makko wona haala pulaar non sen kaldi gon kadi ndiɗo leydi kam ndiɗo leydi ko leydi ɓurni wonde raciste moɗo sehilama hankkadi gongaen poti ummanade ɗum hankkadi na ganndum kam ɗum ɗo franc ummana ɗum sokal ɗum gimmanagol muɗum tan ko woni gimmanagol muɗum woni gonga o ko ma janggen enen jogui sukaɓe joguiɓe capacité mbawaɓe ɗum lijintinde tawat sattani woni e janggugol par ce que mawɓeɓe meɗen ko kewɓe ɗo e liggade hay jangguɓeɓe koɓe naate université ji walla ɓe naate afrique de doctorat ɗeɗon nder hay ɓeɗon kadi ko ni ɓe mbatte ɓe mbaɗa minimise kamɓe fof ko ɓustaɓe joni ko hoɗum wawa wonde idée meɗen mbawen ɗum haɓade idée o ko eɗen kewe nder Italie mbaɗa manifesté mbaɗa soppero kala ko ganduɗa hoore ma liggueji meɗen en nawana ɗum ɗum ma wone gongon ɗum farani wonde par ce que ɗum ko droit ma te ɗum o liggueji nani hen wiyoɓe football nani hen wonma woni gueɗe vraiment kamɓe jiɗata ene hersini de e Oumar an emin ganduma an ɗon jibinɗa e hersini aɗa yiiɗi leydi ma kadi yo ɗo mawnuɗa aɗa yiiɗi golle ma sehilama ma fo itani hen ɗon jibinata ko mawnude mais pulaar o ha joni mi pertani mo so tawi fo ƴewden ɗum feere ɗum ɗo wona feere ma gummane han jini affaire ummane par force barke ɗum ɗo a warde ɗo kono toye directing mawna ɗo ene jangga ɗo an joni sa joni fortuma tout quoi fotani wonde ɗum ɗo sur journal an ko ganduɗa Italie o anda ɗum leydi si ɗum ɗo joni e wona cause vraiment juusta ɗum ɗo fof ummanede mbaɗen hen no jibbini janggen darɗen hen il faut affaire o hamna ummane continue e janggu sen janggi sen jettima fabrique hay goto suusa yawade saabu eɗen gandi direct men en janggi anani koɓe kaali fo ɗo wawi jabade anani babiraɓe men ɗum jiɗe enen aɗa haala demgal maɓɓe kono woni yaware nde ko babiraɓe men ɓen nanani italien anani ko kalda fof ganda o ene wayni haare wonte ko nananeni hay goto suusa yawade men ɗum gongo ko noon en janggata so tawi piyeɗe bandiraɓe yimɓe mbaɗirno ko jokkere endam so wonti mon foof ne yiya hen hoore muɗum yoɗani mbaɗirɗen piye ko jokkere endam wona mi finima 100 euro so arte war ses mayo waɗi ndiyam jew Boubacar Ndiaye waɗi hen 50 euro ko dendiraɗo ene wela ene welti so tawi enen mbiɗen piye keɗen mbaɗa jokkere endam wona kay wiide somi finima 100 euro so artayam ya finam 100 euro ala sa finigam 100 euro ene wawi artayam taw mimi ala 100 euro mo dokkuɗa hamo so tawi ko jokkere endam mbatten ala mon foof yo hokku tan ko wawi ko wona force wona hay batte wona yiyede ko sabu Allah ko jokkere endam ko Allah rendini en ɗo enen foof ko ladde Allah ladde nde rendidini en ɗum noon mbaɗen jokkere endam taw ñiŋore ala hay goto men tampata wona kaari janggo yangue tan mon foof faw junggo e hoore wiye feere boni janggor paami ala o piimi ɗum noon hay batte ala ko firtata mon fof yo wat ko wawi wadde ko wawi wona e mbadda ko jeeya e bandiraɓe ñafoɗon noon ko ɗum tan wonno hen message waɗen ko saɗa yarlode yaafo a haali gonga o jokki en dam yallah jokku balɗe makko haali gonga aɗa yarlode yaafo ham ko teddugal kala ko neɗɗo addane neɗɗo ko teddugal enen nden jibini fofof kala ko neɗɗo itti hokkuma jaggiri Allah ene laaɗo mbasa wiide wonde da ɗum ɗo piyanno mami a fifinanimi ɗum ɗo walla ɗukkuɗomami ko 100 euro da kam fof gonga enen nden jibini sukaɓe fof ɗum noon waddemo yarlomo yaafo Allah ɓoynen jokkere en ɗam on jarama yen battani ko heddi o Allah jarama on jarama so wiyanama junnaji 90 e 15 bindo woni yodi bindi noon sa woni ɗon lebbi jeegom ɗum woto won haaji ma hadam yaade galle o mi kuppat luwas o eyo mi tottat joom galle muɗum mo hokki lebbi 4
lebbi 4 ɗi walla lebbi 3 ɗi so timmi sa yaltani o nodde police ara yaltini suba batti liggaade so batti liggaade ɗum ko haaju ma batti liggaade tara men so dawi gatti tawram do min haska yobanani mi hay min soram so mi dawi so suba batti jangoyde mi dawa haso eru jam 4 mi wonoto mi arta so be jippi mi yami addi yabe mi wona do mami dañ ko min guuri do sadi tan ko wonde do sa woni do tan a wuura nguurdam moƴƴam ino moƴƴi Ngara tam pour ñaar kalis ligora badana ay dara men guri men di wa fam ye bale ligora an ka to sira njihen gaccendo do ni tambal onon gacciraɗo mbaɗon ni on ganda ko jojinimo ɗo on ganda ko caɗi ɗum keptim i o hay mbaɗa andi ɗum o ko bandiraɗo meɗen te ko haalpulaar hono meɗen neɗɗo so mbaɗa andimo kay mo andi baba ko mbiɗa ko onon neɗɗo sene wone ha probléme pour ko wallede wona ñiŋede gacceno mbaɗon ni en poti diwde hankkadi ne oɗo situation donc ko ñiide yimɓe tan gonirɗon moƴƴani ko haalpulaar kay bandi hono meɗen foti ko wallede ummo e oɗo situation kono wona dani sa yi kay neɗɗo sagatne jooɗo ene yelo en jogui juumuɗo koyɗe muɗum ko ni tan ɓe mbaɗi kamɓe fof ni mbaɗat ala won wi kamɓe fof o ko probléme woni mbaɗa andi ɗum min ñande min kaldino omo andi babam son ballanimo tan ko heɓi oɗo en wawi hebde onon fof mon fof wawi heɓtade ɗum waali go nini aduna wona ni neɗɗo so wonde caɗele walle ala ɗum monet yo yaaf sen e wadde ay o toñetemo ɗo en wawi artude men de boy parce min kam sosiglam kala ni watte kono wona ñingde neɗɗo non tiene exacto no jen a soodi jehen tiɗiyama fra ngal wallu bonno tani sehil ma o mbinma mi yi ñande lesma mi wini anduma o hamono supermercat ɗo supermercat gonɗo leygal men o mon ɗon jooɗi laɓal mbiɗa holon mbiɗa mo mbinomi yi ndespamo hamono le supermercat ɗo jooɗi joni min tawimo ɗon omo jooɗi mon jooɗi eyyi e ɓurɗo ɗon jooɗi eyyi Sall Diaby subaka mo weli ha jotte subaka man yange woni jamma weli dum yange woni jamma weli woni jamma weli jaso elam jamma weli jaso elam jamma weli man yange woni jamma weli man yange woni jamma weli jom suudu woni jamma weli jom suudu woni jamma weli immiraɓe be jamma weli immiraɓe be jamma weli jamma weli yo jamma weli jamma weli yo jamma weli jamma weli ha jotte suba jamma weli ha jotte suba Allô. Oui, on a chéri, no marsude. Oui, min mi yewti ka le hotel ɗo amiɗo ka restaurant aɗa ka hotel. Ok, joni cippo yaren ɗo goɗɗum taw ɗo e mi ƴawde dow toon quoi. Oui, ko numéro combien wonɗa? Oui, joni cippo yaren ɗo goɗɗum. Cippo yaren goɗɗum ka restaurant ɗo e ƴawde quoi. Oui, madame wono ka galle. Oui, mo ko galle. Ah, c'est loin. Ok. Joni mi dabbi ma en. Ok. baade ala ko tukkani wima gilla ko batta ko am baade holko nandata haalde an konno wadi kono jokkiranta ala wima kono jokkiranta saymi a yalti galle mi rewa ma mbaɗa andi ko yaltima galle ko bandi ma yaltima galle kono no wadi ko badda cukurani anda wima ta jokkita ande galle wima cukurani anda ko badda ho balde kono mi wadi a hollu badda anda ko badda ko addama yaltu mi jogi rendez-vous de ko batta do jogi rendez-vous après ko to moni ya jogi do rendez-vous ko de restaurant balde mbimami wona ko bandi agal ma yaltima cukurani mi andama mal ko gonda do mbima mi heɗimo foof kanko mbawɗa wadde ko mbawɗa yaade ko fof mbaɗa andi an bandi o an babba ba an jasɗo min mboɗo waɗanma foof ndeheno an ka babba mi andani ko ni mbaɗa min wi kam babba balde a wona neɗɗo mi woppata
ko yiɗi ko yiɗi kewde fof yo kew mi woppata hannde woppata janngo an kam babba ka jasɗo ndehen min mi anndani ko ni mbaɗa mi yoɓe kalisam fof mi itti mi haɗa hoore mi haɗa jinnaɓam mi jagga mi hokkuma ndehen mo mbandanmi ko rawandu ɓe annda babba balde ka jasɗo min tewimami mi woppirtano wona mbiɗa ko rendez-vous paada ko mbatta ɗo e restaurant jahaw rendez-vous ko waɗata ɗo e restaurant jiiɗo maɗa deeƴi fof ndehen ko bandiyagal ɓolal deeñuma jiiɗon fof sikka ka neɗɗo taw kam babba min mi yoɓe mi itti mi yoɓama courant mi yoɓama fof an aɗa heeɓi ɗo hen ndehen kalis mum dokkamamu ko mbaɗanmi galle ko mbaɗanmi galle hakkude men ko ɗo haaɗa ko mbaɗanmi galle an kam babba ndehen ala fof ko deƴƴinma e ko ommani sowona bandiyagal ma jiiɗon fof sikka ka neɗɗo taw kam babba an jaasi fangal ma no woto nattu galle jami ha toon jiinmama tan bomi yiyanima a gonɗa i walla ceeɗe aduna ha mbayni en hay goto i an mamadou mbaɗɗen ni hana caɗeɓe haalata kam la cinda way lacciri a haalanta kam aɗa jogui caɗele ke kalna kam min ma jiiɗi yumma e baba cehlagal men ɓuuri ɗum yimma jahande ya caɗele haɗa ɗum ni ɗonne e jongam am jeeyi kono fam ɗo jeno kon ɗo ummo jehen gal ƴeew noon dam haalama ciɓɗa hen gueɗɗiɗi mi senni abouli a nani de mi womita ɓuuri samba añ gara jehen galle kawala gonmi gona ɗon galle ko galle ma a ñamata a yarata ko jiɗɗa waɗantake gona ɗon gonde amma ɗum amadou han anga ceerten mi ɗeɗo balɗe fof mon haalde haalma jom sima noddi kam jamma ñalla omo nodda o wiya aɗa maayi anani kala mum hanki mi haalama jaami ha toon mi yiyanima joni mi yima ɗon mbiya umma jehen gueɗɗi ayi hay eyyi ɗum woni joɗɗen wadde ala gueɗɗi mbatten gara jaadogol gonɗen ɗo accuɗo ɗum accuɗa kam jehen la ilaha illallah la sinda way lacciri asiri kam eske allah kon aɗum heedi i an noon ɗumaɗe caɗele min mboɗo ɗo aɗa yaha ɗo suuɗon aɗa yaha ɗo waala e ɗum nedi ɗe aɗa yaha baruji aɗa heeɓi ga en ɗum ne waɗe joni jihan galle hanki tan yumani noddimi mi namdo haala ma mbi waɗa wuuri kono ɓe gonɗinani an kam ɗum ko woni dendi ɓe caɗele no woni aduna est ce que aduna kam ala hen kono ɗum ne kallami kam ta haalni kam ko mbami ko mballodiren eyyi caɗele aduna noon a relliɗa tawi bandira fof ne ndendi a joñima banggue ma ha caɗele banni keeɓima a wawa kadi ruttade mumen ko ɗum ɗon tan jaggi amata ko mere manda fedde fulɓe no woodi toon waɗa ko alaɗo hen kono haysa ala kono haysa ala hen a aɗa saha fof fedde yimɓe natta hen natta gara jiiya banden mallodira e banden natta e fedde fulɓe gona ko yimɓe goni kono ni joni est ce que e jora jehen joni ara jehen jeejani gal
Ɓuri.